onon jafaru sadi kalte mo baalta don onon jafaru sadi kalte do o woni gangal ali gangal ali ko dural makko mbaloni dural ma sen muhammad ali adani en do sidum juri bum sidum juri bum kala jul kala jul biado kala biado ndal do dural ndal do dural ko dural ne laata allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay hanka jul kala hanka jul ar fori andi do dum wondum ar fori andi de kam hodu wondum onon kam hodum wiire ngal dural ne laata allah sallallahu alaihi wasallam onon kam hodum wiire ngal dural ne laata allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngal dural hodum haaltani ngal dural hodum haaltani tuma wonji oyda kala tuma fonji oyda dine o piw dine o fof dude keddide piw dude keddide de piw ko e magdal bangi ko e magdal bangi tawa ko gorum tawa ko gorum o do kadi yimɓe tesko ɗum aɓeten o do kadi yimɓe no mbatta ɗum haqqille tesko ɗum no fewi hakkillaji mbatta hen hakkillaji woji ko fof ko jowni ɗo ko fof ko musidal amen ko musidal mabɓe ko fularo mo kalton o ko fularo mo kalten no on ɓe muyni ko on ɓe muyni ɗo kala min jibina ko ɗo kadi ɓe jibina ƴiƴam fula duuɗi dogata ƴiƴam mamɓe ko ƴiƴam fula duuɗi dogata ƴiƴam neje mabɓe ƴiƴam ne laata allah sallallahu alayhi wa sallam kono ƴiƴam ne laata allah sallallahu alayhi wa sallam kadi hawre ƴiƴam fula duuɗi ƴiƴam fula duuɗi ko fula duuɗi andi ko fula duuɗi andi si ɓe ndiwi ƴiƴam ƴiƴam ne laata allah sallallahu alayhi wa sallam si ɓe ndiwi ƴiƴam ne laata allah ɗam allah addani mabɓe ɗam ndiwra ƴiƴam mabɓe ji ɓe ndiwra ƴiƴam mabɓe ɗam si ɓe nangi ƴiƴam ne laata allah sallallahu alayhi wa sallam si ɓe nangi ƴiƴam ne laata allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe nango ƴiƴam mabɓe ɓe nango ƴiƴam mabɓe ni foti hala hala ka wona ko jiri ko ni foti kala ɓe kala ko neɗɗo famani hen ka rabbi ko neɗɗo famani hen kala mbiɗo haɓani ne ko ali addi kala mbiɗo haɓani ne ko sere muhammad ali addi ko ɗo ya haɓede ɗo haɓede laar mo mo wondi laar mo mo wondi battiɗo mo battiɗo mo si a yiyani mo si a yiyani mo mbiyamo srif mbiyamo srif mi nani ɗum mi nani ɗum ni nanirmi ni nanirmi hoko ni wonri hoko ni woni hambal haalaɓe ɗa haalaɓe ɗa otama position mbaɗa ko mbatta otama ɗa position mbo ɓalata kono wona nan neɗɗo haalnama kono wona nan neɗɗo haalnama tan nanga ko nanga ko haali ko mo ñaagui ɗum tetangal yimɓe fo ko bettima no fewi o allah yo moƴƴere ko ƴaɓɓiɗen ɗo ko ya allah leydu baraji ya allah leydu barke ya allah leydu ndenta o jippina yurmede makko de ko ɓuuri ko jippi ko jippo e babaji ɗi jippo e neneji ɗi jippo e ɓiɓɓe he tawa nden yurmede nden ardi kadi e ndenka allah te ko adna o yahata ko e areji gonɗi hendi e fitnaji gonɗi hen e ñabbuji ɗi kellata sukaɓe jahoɓe ɓe ɗi jaha maya e laabi tewaɗa ko naɓi ɗumen te maɗa ɓoya keɓa hunde ko moƴƴi gattirena jinnaɓe mabɓe yo allah wanne en maɓe keɓiya neɓotto fof tewa mba keɓan ustana en mayedeji mabɓe e laabi hen o wi leydi ko sukaɓe mabɓe jahi wona mawɓe lototo mawɓe de ko sukaɓe lototo mawɓe te ko sukaɓe halle mayo hanne serif muhammad saïd e seri muhammad ali e seri muhammad al habib kamɓe fof ɓe kucci hena ɗum si allah jaɓi ɓe duoro si allah jaɓi koraɗo ɓe jahi ɓe taratani ɗo hanne noon serif muhammad saïd e kanko seri muhammad al habib ene fof taraɓe ɗoɓe ene fof ko serif muhammad ali jaɓɓiɗen ɗo hande pour susudemo pour susudemo andudemo nombo tinno andi andindemo nombo tinno komo fuɗɗo ko komo waɗɗo ko kala jiiɗo ɗum kala jiiɗo ɗum tawa weltaki tawa weltaki toa gañe wonde ɗo toa gañe wonde ɗon ɓe kala jiiɗo ɗum kala jiiɗo ɗum tawa waɗani noko waɗi koni tawa waɗanno komonno komo waɗi koni kala gañaɗu kala gañaɗum mbiya haɓa e ɗum mbiya haɓa e ɗum ayiɗa nani ɗum honɓe ɗon ɓe yaade walle en no ɗum ni yaaja e leydi hen noko ɓurini e ko ɓurini jahil nabiyu ashabihi sallallahu addiɓe makko ɓe fof kamɓe fof kadi ɓe salminama kon adɗo e yimɓe tigi kon adde kolene jufoɗo ko dariɗo balluɗo koto diine woppi galonji makko ɗi fof gomi tati nayyi soon sen mamad ali wimo waade ɗi kaali koɗomo wanta hajatan kon addi saha sugu oɗo gaɓe télévision ɓe fofki hanndi ko gaɓe e leydi hen mo jotoɗinon siwa bo toɗinon mawgal ko kanndu gandaɗo kadi e annduɓe onne kadi e kolono kolone juuɓoyi ali mo heddoɗan oɗo mo heddoto
شيخ طهاوي السلام عليكم. شيخ طهاوي وأصحاب أمين إن الكل أهل غوندا لكارو وجميع ديدا دو بفوف أوي وأريد أن تعلم مسلمين أون مولندن أولاند تعلم جامع كذا أولاند جامع غوندا أولاند تعلم مورون كان لاتي تالي الشريف محمد علي حيدر. ولدي لونيكو إلى المب الشريف محمد علي حيدر وجيا وويكو هن وجيا ومؤمنين وقولا تيزانك وأمنين ومكان كونكو إلى المب الشريف محمد علي حيدر وجيا. نيكو الشريف محمد الحبيب وخليجي. ولدي نندن جوني كليفة من الشريف محمد الحبيب حيدر وي جوني يكون قول مكو. ماك ني عندك سيني سانغ شريف محمد علي حيدر يب بيدو حليفة بن جيب مو بن جنجيب شريف محمد علي حيدر فوف منو مالينا لم يب ناك وقت وقافت نيني توك عندك مو اوهي اوهالا لم تدد بيدو خون كرني سونا وقت ونفال اندوم نيو تيوال في mbolo mi nga xamni ñepp ñu top ci ginaaw Cheikh Ali Haider oo wi de nga ri do se manam abdad Cheikh Mohammed Ali Haider ko bare de nga do jonde ñi ngi leen di jox nuyo bobu oo non be do nga de ko fele jonde ono ko 5 million ginaaw biñu sakko digal ci suñu sang yi tok dum non salamu wa ko tagande o hebi yami roore khalifa neereno Cheikh Mohammed Ali Haider ci mbolo ñi nga xamni jamaatu muzdahir yep ndir bentel jamaatu yaani bentel muzahir woni ekol odo ahlul bayt tani rabbi nuradu alayhi salam ñi nek dakaru nanu da ngon be nder dakar ñi nek jolof wadde nanu lega nokku ni wi'e jolof linger ak dar ak liko wone yep ko wi'e da linger wi'e da dar ko ak sigen so ha sigen so ak ci rew mi yep ndir leg ni ko ko ak ci bitim rew ha ko yes leegi ndi ko fof ñi ngi nuyu wa gox bi flamori ene ko yi en gandu be do ko be do nokkel nokkel lima de ko ene kawri kongo gohol kanko non ene yalta e makko kongo ngo wonde mo salmi ni en ko do mo e do juro en wa gox bi di flamori ko won manam du do tum du do ha e flamor do e ko fatati dum ko fof salmi na ma kongo be do fof diade Allah di len wax ni ñun dañu ñew andak yeen o wi mo andina wonde ma
pom de ngari do de ko fraade meden wonjude meden yaade meden be do golle Allah yamuñu rek ci nek doomu rasulillah ko wona be kaade ko wiye da ko be bibbe taala da nuraadu al qur'an da nuraadu allah wona dan dan be kaade sherif ali o wi ngande o do sherif ali be monon na to o mo wo jodaade diko jox adiya e len yimbe ndokama adiya parce que wa france sauna france na do no mbala o mbay wadde ko wal no en mbay togo of di laaj adiya o mo wa no jodaade ko to france o mo nan no ran hanta di adiya makko dina am lu bari o mo wawno ran hadde ko heewide mu togon asini ni so jodi maka to yide e ta fi ta amri ko mu adina taw sal taw ko kilo ha ko yide adina am khalis bu bari taw ko yide adde hal hal tan ha wallahi mu na tok mu am kilo bari o wi o mo wonde alla wonde mo mo ay hen jaw ewa ko bogon ti rewu adina yeb mu fi dem de adina ko leydi ko o yidi do de am ko dum kon he su ko bëgg ci réewam tari ko leydi yimmo do mu tok nak ko jo dakar do mu ko dexe tabax ay imam am wa da da ma ci ta suji ko ha ke jënd ay rafet ko do do di ma ko ha wa ñu koy sé ko jox ad do do goxo imbe no nga duro mo waye lolu ko dan na ñu ko wopi dal da fa wax ni kan ko cheikh mohammed ay da fi do mu rasulullah ko de ko tan la nu la do ko koy liggé l'islam ko de l'islam yaani tolu mama nga mo ande on li gode l'islam ko ta mam rasul sallallahu alaihi wasallam ko woni kuy def ci l'islam rek ka do ko gol l'islam de do jambar ma kala ma da wone jambar lu ci maqama tolu kala ko ma da ma ko wal ko l'islam ci tomu tolu mama rasulullah nga da na ko ma da wone dina ko nga ma ko den kula ci tolu mama din abi ko e ma ko nga mo ma ali ko dawla ci tolu mamam al hasan mustafa nga ngana kadi nda ko ngesa mamam ma ko bi al hasan al mustafa ci tolu mamam hay nga nek da dawi kadi ngesa nda ko ma ko mi da ho hay muni mom kon o wi jono kan ko seri faali day la khasu mu o wi o heblo o daro o ta o no dina sobu ci tolu mamam bobu manam o dano manam o mbare mamam ko mu jëm ci jappale nit ko wadde yimbe den ñang ko mbere yimbe den ñang ko dina o ko nganda ko dina o du ko ko la ko dina o ni ko mamam jangale xana ni mam makko no laadu allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonno ni yimbe be mam makko yen ak yenen mamam yep ha mam laadu makko wadde de mi ni ko jangale no nganda den ko non jangale no dina woni dunde ko no ben kadi no mbot no e dina heni wute wul ak ni ko rasulullah jangale ben kadi meda tude e ko mam mabbe no laadu allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jangino ko be meda hen hanka tegge mabbe ñun ci loolu lañu andé ak mom o wi kan be non enen do ko ko e den tette woni ko ngim mabbe ngalde ni cheikh mohammed ali ada ada do golle gis nañu ay talibem yu mak e ni ko di al mabbe makko ma di ay kilifa yu mak ci ala ka di ko ender ta ko ngi fa de ma de ender ad no de ngeya nek france ta wobbe en nana france en wala ñu nek états-unis wobbe en nana américain wala ñu nek angleterre wobbe en woni angleterre wala ñu nek canada wobbe en woni canada wala ñu nek ci rew yu mak wobbe en ngoni en nokeli manan ko doli mawdi en der adna he bu gon nañu mu tok ci ñom ben kan na ngi di ngino o kanko mo cheikh mohammed ali ibrahim jodo e mabbe mu liggey fofu go xande do liggo liggato en gaane musim mako be yalla defal ñu xewal ñun kono enen na alla wani en neema mu ñew ni day tambale fi liggey bi o wi hada mako wadde golle de nokku o wakaru ko wana do o fuddari do e der meden do giado mu bëgg fe bënd ten bi o wi ko do li ko adde hanka di bundu handu bulandu ngi yare do pour mu arroser adina bi yep o waaw do fuddade non manam lippinde leydi ndi fofu adna fofu neddo fofu do woni kina hanka ne bundu mako ndu asa non do buli yimbe de na ko do ñun ci loolu lañ andé ak mom ngi enen non kan ko enen do ko ko dum do wala ngondri ni cheikh mohammed ali aidra moy suñu serigne
moy suñu sang kanko le ko o meden mom lañuy deglu ko kanko de len ko kriden moy suñu wasila kanko wolu jokkol dal meden ci mamam rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa de mamam makko nulad allah sallallahu alaihi wasallam buwa fula mori so tay yinde fula mori ande ak mom ci lolu da ngon di cheikh mohammed ali da da ngon golle ñu tam ñu ñew and ak wa fula mori ci o wi kanko ne o wi de ngimmi de ngari da ngon di meden wa e gudade fula mori na ko taare fula mori xolale da golle wa weli ngara defé lolu so tay ko weli ngara na ko mbali non ñu and ak wa weli ngara ñu tam def lolu kan bene da mbara wo ndi de na na bi gudade da golle su ko ba defé lolu so tay ko ni ko hal ko da won xolale da golle and ak ñom def ak lolu o wi de gaade ko de na bi gudade da golle bu fekkee ni kenn andul ak moom so tay te dañ ko wax yaa di yaa ni cheikh mohammed ali ata ñun eneen te mooy mi ngeen de du ñu def ni waa iraq defoo mais ma taa yi na di mballoo ni waa iraq maamam xusayn dafa ñëw o wi yel na be de maama woolo cheikh wa ali ata de maama ko xusayn ali mabbe ni dafay bessal diine maamam o wi mo ari ko to ngi ra ko haa o xetti ni o diina o ndem mabbe tan di yel na be de dindi yak yak yi ci ne o itta ko ko yakki no e diina o ndem mabbe nit ñi and ak mom ñep ami ngon ci noobe makko ne ko ñu bayiko da ngotti mo ba mu dess juroom ñaar fukki ak ñaar ha wa hedde de ne sahabi ak mom makko sa fanni geeni mo e dino ñep setan ko hedde be ko non de ndari de nda ta mo e de do ande makko am ño xam yamu ñu ci setan ko o wi ngori ba de nga ni da ka daan ta de nda de mo ande makko be wala dañu jox xex ko ko la tan de ñutti kan de ngon do de ñutti tan de karimu ta lol mo indi ko do no wala sababu ray biñ ko ray do de wala ne de ma tani mo ala mari mo toroxal biñu toroxal jabot o wi ko de ko ni ne ko de camping o do da ci iraq ci karbala o dañu dé hatari ya fi ci karbala ñu ñu wax jabotu yonent bi ni len non me wi men bi o da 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 ñi soobu ci tawu rasulullah de ngand da da ngimmi ndari da won de nu yaa allah no ma ma be golle mudu ñun dañuy and ak ñom o wi men gonda e makko tanko ci do ala da mu xim makko be su nexe ñu tassu sen ba o wi son mokki inshallah kan be da mbati may barke ci mabbe bi yalla wone mabbe su metté o wi sa tay tani boni ñu ñu dé ba paré o wi kan be wone ma be maay taaba ñom ñu doga dé maay de ka tan ko be ha de maay de os marka be do be ngacha wona han tani be lo ali be ma waan do de ka de ngacha de maay ko de ba ha jeew de be e be mbare ha de na di be ndax ñun dañu bëggoon su fekk won fasayim o wi sa wona maay ko ngol de ne ci maam maay ko ngol wonde ma ko wotay ni ta no ma ñala ma mudu ñu and ak fasayim ñu dé ñada waxe na de ko ñata mo haare maamu ndax buñu ta set yonent bi o wi de ka ba no mo haare ndan de ñaro ba de taw ye ñara ala sallallahu alaihi wa sallam duñu rus taw de ke sa xanya de hen lol moy and and o wi ko do woni gon bi gan mabbe ni woni jaari gan mabbe wa ñi sant yalla nak o wi e de ke sa allah buñu yalla joxe kilifa bo xamni nga allah hokki be bari wa mo ngandu da dafa melni yonent bi mo ñu ko jox baaxé jox e wa li xamna ko ñu la do xol mom adane ñu o do kaliba ne den kado rasulillah la mom manan ko kado mire ko dokal jabotu sharif al hasan o wi de ngure maulana sharif al hasan albara tora dar hijra xewalu yalla la o wi o ne kadi ngandel koy ci gox bi ko neema ko neema e der tundu he ko ma ndax wa gox bi xam nañ ko ko den banda o sey ndura tundu e na andi o lo neema al hakimen xewalu yalla la enda o lo ko neema allah ci senegal endel legi senegal xawma nak wa senegal xam nañ ko wala on non on ne sey senegal na de no ngandi o do neema waye ku jappale cheikh ali ayra o wi ko non kala nan ngirande cheikh ali ayra nga deglu ko kete damo ngay jang limu bind o wi ay ben ka diko o windi ko ngay setan ay waxtanam ado hedo ado la la ko hala ko nga xol juma yi ak l'école yi yewa juma ji di do mahare yewa ay ko ji ko mahato bu yagge tuti o wi ko bo wi sa di nga xam xewal bo o wi ma ando ne mo hala joni o fa de odo kalifa mede insha allah insha allah ko hadi allah fukki fan mi ngi ni o wi woni ba de sa koni wala epp na fukki fan bi wala xarit tero ak legi wala ko koy dum bum fayda e mbar mi de gila lewu haram mo dari nga xamni ci moy wer wi nga xamni ci la yoll ci gëna am nakar ci ngam ngam da du do lewu ko do nulado ne bi hebbe nek mekk de manda o meeda hebbe hol majje mekk ndax
ci lañ toroxal njabotam saxna ko e ndul yawolo woni ko ngandira de nangi be lori de tilfi be mu makko do metta dal makko bi mu tero ak legi o wi ndul yawolo ngada ko mu wala anniversaire ko be mbadi be mu no sallallahu alaihi wasallam tabam mu dum ko cheikh ali noppul wul o wi cheikh ali de kan ko meeda ko tal gado lemu dari lekul ba sur o meeda ko nyaande lewu ne haa do haa anul ba mandi o jabaani kadi yarde haa o don be haa ndu lewu nelawul o wi o